assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe suɓiɓe Pindi TV gam humpito tawateɓe nder jokli duni Baba Adama jaam Allah wale mon tawateɓe tigui e nder Fouta Kumbalu Mamadou jaam Allah wale mon min calmini min juurima min ñaguima duwaw min ñaguima yafuya aadi biladi salade ɓuuri firtude on aadi mo ganduɗa ko Pindi TV fiɓani yona addande on kala e subaka holko sifa e kala gadane jeyde leydi Sénégal oɗon kewno hebde ɗum yadude debbo mo dara xalay ɓe ɓinguel Maysata Ndiaye kono hande o arani oɗon gandu susa ɓuɓol te Dakar hankadi ne fuɗɗima hollirde hoore mum dabbunde fuɗɗima tigui wadde mise en place ko ɗum tigui on jiyanimo kono omo selli omon e jaam alhamdulillah rabbil alamin musidɓe tedduɓe holko sifa e kala gadane jeyde leydi Sénégal e o subaka talata novembre capantati lewru novembre guddititen ko jayne guendir le soleil ɓe garti tigui ɓe mbi ko le tournant de Dakar ene wayno ɓe mbi ko nouvelle ère alhaali oɗon fokaka gonɗa ko forum 8e forum gonɗa ko Chine africaine yuɓɓinama tigui ɗo e Dakar ɗum ko hanki tigui wonno e gartogol hoore lendi Macky Sall ɓe mbi ko plan d'action eɓɓore ganduɗa ko 2022 2024 tigui lelnama kono kaye e juɓɓuɗi ɗeɗon golle kene abboye ganduɗa ko 9 programme commerce innovation yante sécurité infrastructure ko yowti alhaali nden kay yaha ngara kono kay waylo a tinti faggu leydi Sénégal fof de eɓɓama hen e hewɗon vision mo gonɗa tigui ko 2035 fof de pellital ngal ganduɗa ƴetti ɗum o Xi Jinping mo gonɗa tigui tentini ma hokkira leydi ya dunde Afrique kina tolno e 1 milliard de doses de vaccin supplémentaire gam kay wawde rewtude on mboros Covid 19 kono kay 10 milliards de dollars gam kay wallirde leydi Afrique e alhaali ɗin exportation ngaji fof de ne tawe nder hello ɗiɗaɓo ha tata won ndeɗon jayde le soleil national quotidien le quotidien ha joni arti koye oɗon from Chine Afrique ɓe mbi ko nouvelle dose chinoise Beijing ganduɗa kay ko tentini kañumne annulation deɗuji ganduɗa tigui ñamade leyɗele men Afrique faade leydi Chine fof de ganduɗa tigui o waɗi ɓe promettre wonde kay fof ma waɗe annulé no hanniti ni kono kay caggal on promesse ko dose de vaccin 1 milliard de dose de vaccin taw kay ko yewte alhaali ñakku faade tigui dunde Afrique kane hello jeenay ndeɗon jeyde kono kay e ngol jirlugol on Covid 19 walla mbiyanna ngol gargol on variant Omicron ene wayno noon goomu tambingu catal e fedde gotago windere wiyete ko OMS goomu tambingu cellal wiyete ko ganda kay ko organisation mondiale de la santé yonani tigui ganda ko on isolement walla mbiyanna jonnugol Afrique du Sud ɓe jonnani ɗum no hanniti ni e wiide mabɓe noon ngal pellital ngal ganda ko yogue leyɗe ƴetti ɗum noon wona tigui ɓe yaaduɓe hen ɗum ne tawi nder heelo ɗiɗam nde jayde Madiambal Diagne caggal kan jeynen koɓe quotidien garti tigui ngal potital ganda ko goomu sudis cadre unitaire de l'islam ɓe jeehi foddede hoore lindi Macky Sall ene wayno ganduɗa tigui ko hoore lendi jaaɓi tigui fartange ganduɗa ko suivde en charte pour la non violence kane hello neeɓo nden jayde quotidien le quotidien jayde enquête oɗo subaka arti koye coopération sino africaine offensive dragon noɓe guinnirɗum oɗo subaka ɓe mbi ko on président mo leydi Chine Xi Jinping gandetti tentini eɓɓore ganduɗa ko eɓɓoje jeenayyi woni commerce infrastructure yeehe ganduɗa tigui yaaha gara e gueɗe baɗe noon programme gam kay wadde décollé on ganduɗa kay tentingal jotodiral Chine Afrique ɓe mbi ko les attentes et les exigences du président Macky Sall ene wayno noon ñamale men e fof réallocation fof noon de 2 milliards e wondude DTS fof noon waɗama annulé no hannirti ni e widi jeynen koɓe enquête kane hello mabɓe jeegomo jeeɗiɗo caggal kane ne wayno ɓe garti e vote budget 2022 ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe mbi que 250 milliards pour l'enseignement supérieur tentinama tigui ganduɗa ko on budget ma lombe juuɗe ngal jagorgal ganduɗa ko tammingal jangde toore leydi Sénégal ɗum ne tawi nder hello neeɓo ndeɗon jeyde ene wayno noon oɗon gorko le Don King de l'arène sénégalais ɓe mbi ko les mises en demeure du Sénégal et du CORED faade tigui Gaston Mbengue ɗin kongi kantorde ɗi suuti kane hello ɗiɗaɓo jayde enquête les échos oɗo subaka arti koye perte fiscale ganduɗa ko yowti alhaali fraude et évasion fiscale ɓe mbi ko leydi men Sénégal wasi kina tolno e temedere capanɗe 5 milliards copreje men CFA e nder nde hitande 2020 ɓennude notre pays toujours dans la zone rouge ha joni de ene tawi ngol didol boɗowol Sénégal ganduɗa ko tolno sappo e jeetato taw kay e nder ɗen leyɗele capanɗe 5 e nder dunde Afrique caggal kan ɓe jillima oɗon fanno dawrugol arde natal on wiyete Mambay Nia ene wayno noon ɓe mbi ko feu de tout bois o candidat to mairie ville mo Dakar o wi ko noon e ɓeɗon kala ganduɗa ko raddoɓe walla mbiyen ƴamoɓe ardade ndin mairie ndi Dakar ko kanko gorde woni joguiɗen programme hay goto e mabɓe de haalani haal programme sona kanko ko kongi makko foof de ko campagne makko kane hello jeeɓo nden jayde les échos
l'observateur jande Youssouma Jiguen ardi koye nden jonde nde ɓe baddi on jaggorɗo cellal ɓalle leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ɓe mbi que le grand entretien orti tigui ganduɗa ko on soir walla mbiyen ko on ganduɗa tigui on beelama walla mbiyen ganduɗa tigui ko tenti hoore leydi suɓademo yaade tigui ardoyde walla mbiyen yidde ganduɗa ko ƴeemoya ndin mairie de Dakar soit makko faade Amadou Ba walla mbiyen soit makko holko tagi hoore leydi suɓa e Amadou Ba kanko e ka noon en tawi nde hello naybo ha jooɓo nden noon jeyde l'observateur o wi holkoɓe ganduɗa ko mbaɗaɗa proposé ɓesgu Dakar holkoɓe gaddata gam kay wallide nguɗon ɓesgu walla hollide nguɗon ɓesgu foof de warti hen kono kay on jaggoto cellal ɓaɗe e arti e oɗon fannu cellal e suude konngui oɗon variant omicron kono kay e dose uji de vaccin faade leydi men Sénégal hol dispositif hol peeje pellitde gam ƴetti rutude on brosso covid 19 trophée Lev Yacine wasgol hebde yasi ganduɗa ko Edouard Mendy l'essai qui fait polémique abi beye holliti tigui ñañere mum no hannit ni kanen tawi nder hello sappo e ɗiɗi nden jeyde l'observateur l'Afrique du Sud menace de blocus Macky Sall di ñette ene wayno noon kanko hoore lindi Macky Sall o jaɓani tigui ganduɗa ko uddande Afrique du Sud keeri makko wonde de ganduɗa tigui hay goto joñi Afrique du Sud wona ki hunde ganduɗa ko fonde wonde ko noon tigui ganduɗa ko MS wiya goomu catale fedde gota ko nder tambingu cellal organisation mondiale de la santé tentini tigui on dénoncé waɗi attaque contre la solidarité mondiale ene wayno hay goto e leyɗele fotani tigui uddande Afrique du Sud keeri mum e wiide mabɓe kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe las ɗum ne tawi nder hele jeegomo nde ɗon jeyde caggal kana vox pop oɗo subaka ɓe mbi ko goomu sénéra wondude korede e goomu sen pix kañumen kala ganduɗa ko jane Gaston Mbengue ɗiɗon kongi kantoriri kono kay ɓe mbaɗi interpellé aya o habrirde Walf TV oɗon promoteur de lutte waɗi affidé e ɗiɗon pouvoir d'accusation kono kay Gaston ne yaɓɓito yaɓɓino Walf quotidien Walf TV e fema oɗon directeur mabɓe Moustapha Diop holliti tigui Walf watta cautionné ɗiɗon kongi ala ko wondi ɗum e ɗin kongi ɗi ganduɗa Gaston Mbengue haali ɗum kono kay wona kamɓe mbi yo Gaston haali ɗum wadde ɗum noon waɗi engagé tan ko Gaston Mbengue le promoteur de la lutte ene wayno noon ko ɗiɗon kongi ɗi suuti ɗiɗon gomuji kala tambide ala haali caktirde tambide kadi ala haali ganduɗa ko communication cuuti hen wasa tigui jonnude e ɓoore makko ɗum ne helliɗuɗebo tatabo nde ɗon jeyde vox pop ene wayno ganduɗa tigui jeyde libération ɗo subaɓe mo garti ko coup de frein e ala haali oɗon transport maritime entre Ziguinchor e Dakar oɗon navire biteɗo Djilor mo ganduɗa tigui waɗa saisi ene wayno créance mo ganduɗa kene tolno e temedde nayyi e capannayyi jeeɗiɗi pawɗi ujunere pawɗi ganduɗa ko temed tati e nogas e nayyi foof no koppereji euro woni no ko goomu witengo Kosama rewata oɗon société réparationes naval Canarias mo ganduɗa ene tawi toto Il Palmas Las Palmas toto leydi Espagne ene wayno noon ko créance o tigui saabi ganduɗa ko enquête exclusive mbaɗi holɗen koppereje holko rewiɓe ɗum noon tigui ene tawi nder ganduɗa ko ndeɗon jayne caggal kanna ɓe mbi ko attaque ethniciste contre Barthélémy Diaz ene wayno Gaston Mbengue ɗiɗon kongi ɗi suuti o wi ko hayso tawi ganduɗa ko ɗiwoɗon kongi ɗi haali ha joni ko kanko de haali ɗiɗon kongi hayso tawi omo watta omo foti wattude tigui ɗiɗon kongi ene wayno Gaston yatirani caggal walla mbiyana yafnaki ɗiɗon kongi ɗi suuti ɗum ne tawe e nder ganduɗa ko ndeɗon jayde libération stade no aysan jeeya heewi wayri wiide jayde coftal ɓalli nde ko kayre uddata kabaruji men ene wayno noon Ballon d'Or o rokkirama Léo Messi heeɓi ganduɗa ko 7e couronne mum Messi quel règne impérial ene wayno noon ngol woni jeeɗiɓiyo gonduɗa ko Lionel Messi ne heeɓa ganduɗa ko oɗon Ballon d'Or woni noon ñaññere Cristiano Ronaldo yonnan ɗum no hannirta ni kono kay Messi saabi ƴettide on ko heɓde toɓɓe capanɗe jeegom e sappo e tati 613 points Lewandowski heeɓi ko 580 points Jorginho heeɓi ko 460 points ene wayno noon ko ɗon tigui ɓe leliri Messi premier heeɓi oɗon Ballon d'Or Lewandowski heeɓi meilleur buteur de l'année troisième ko Jorginho Copa America ganduɗa tigui ene jeeya oɗon différence saabi tigui Lionel Messi heeɓi tigui oɗon Ballon d'Or ganduɗa ko ƴettuɗo on guel ɗon kawguel ganduɗa ko toto Amérique du Sud caggal kan tigui ƴettudemo meilleur buteur meilleur passeur toto leydi Espagne ene wayno trophée Lev Yacine hayso tawi ɗaminoma Aïdara Mendy ene wayno deuxiéme ƴettuɗo oɗon trophée ko oɗon gorko wiyete ko Donnarumma gardien mo leydi Italie kono duɓino toon peto toto Paris Saint-Germain ko kañum tigui heeɓi oɗon trophée meilleur buteur no mbiɗen ni heeɓi ɗum ko oɗon gorko mo gonnati
wite ko Robert Lewandowski gorko mo leydi Pologne. Neymar Junior caggal match mabɓe Saint-Étienne wayno noon gagnade mo e oɗo no Séville. Neymar ma jooɗo jonte jeegom ha jonte jeetate taw koye fettani ɗum woni ko tawte nder nde ɗon jayde e stade coftal ɓalli ɗum rendi woni ko sifa e kele gadani jayde leydi Sénégal e oɗo talata ganduɗa ko 30 novembre 2021 musidɓe tedduɓe ɗum woni ko jaynen koɓe leydi men Sénégal gaddi kono kay en cuutat kongi e haalde ganduɗa koye oɗon ballon d'or ganduɗa kay ko 2021 ko kaɗo Lionel Messi eɗen mbawi wiide il n'a pas démérité ganduɗa tigui omo handi hen kono kay ganduɗa tigui woni ko ganduɗa ko woni ko muusi hen ko oɗon deuxiéme édition Lev Yacine trophée ganduɗa ko meilleur gardien so tawi ganduɗa holko Donnarumma golli ko ganduɗa tigui Edouard Mendy gollaki walla hol darde nde o dari Edouard Mendy daraki minen min jaani bon ko kamɓe jeeyi ko européen ji ko France football ko kamɓe mbaɗata désigné moɓe jiiɗi suɓo belɗomo ndo kamɓe jiiɗendaɓe kokki ɗum ganduɗa tigui on wiyete Donnarumma beele ganduɗa ko on mo ganduɗa ko wiyete ko Alisson Becker nde o ƴettata ganduɗa ko oɗon trophée Lev Yacine holko golli ko Edouard Mendy gollaki ala beele nden o nawi coupe d'Europe ala donc nak aujourd'hui so tawi Donnarumma holko golli walla mbiyen e nder hitande wotere ganduɗa tigui on mo ganduɗa ko Edouard Mendy ko golli ko ene wawi wadde triplé walla mbiyen waɗa ganduɗa tigui quadruplé ko ganduɗa ko Donnarumma golli mo ɗon te so aussi c'est déplorable en kalat ganduɗa tigui ko trophée mo windere nde kala faadi ko trophée mo ganduɗa tigui windere nde kala ne hardini hen donc bon pas la distinction de race walla mbiyen ganduɗa tigui wadde ganduɗa ko leñam leñama oɗon haali waɗanom ni faade Sadio Mané woni mettere dunde Afrique kala enen paama ko ganduɗa ko jaynenkoɓe leydi foof ganduɗa ko leyɗele temedere e ko fawi leydi foof addata ganduɗa ko jaynen ko mum suɓo mais eɗen gandi Edouard Mendy il n'a pas démérité et aussi ko ɓuuri hen muusde ko wasdemo wadde figuré parmi les 30 nominés pourquoi pas donc nak ko hunde muusde par ce que aujourd'hui il fait ganduɗa ko gueɗe kewɗe nder dundu Europe te aussi il a été sera gummiɗo 0 à 0 mo ganduɗa tigui jooɗimo duuɓi nayyi fettani ala club ene waɗi ganduɗa ko frustré kono ene jaggi ganduɗa tigui min mboɗo wawi wonde neɗɗo mo jiɗmi wonde ummade ganduɗa ko ren e club mo ganduɗa tigui wona club ɓurɗo mawnude nder club aji Ligue 1 française ittama toon ganduɗa tigui adda to Chelsea garangal mum ɗon ene jogori wonde walla jogorani wonde ari toon waɗi imposé tawi toon ko gardien ganduɗa ko baɗo golle payɗinde ko wayno keppa mais waɗi doctrine oɗon waɗi ganduɗa ko arraché titularisation oɗon hande ganduɗa ko c'est le top numéro 1 ganduɗa tigui ala gardien nder dundu Europe ɓurɗo mawde ko waɗata ko wadde distinction oɗon fade Donnarumma mimi yani hol mérite mo Donnarumma ko heeɓi walla holko Donnarumma waɗi ko Edouard Mendy waɗani donc nak c'est déplorable ko hunde ganduɗa muusi fannenkoɓe coftal ɓalli tenti tigui ganduɗa e hirjankoɓe ɗo e dunde Afrique tenti abi be yimɓe fof nandi kongi makko vraiment Afrique mbawi ittu ɗum ko enen tigui mbawi haɓa ɗum ha ummoɗo donc nak Edouard Mendy widemo ko bon vent on wawi continuer il peut faire mieux ha watta prouvé ganduɗa tigui ɗo hankkadi ne hayso tawi ɓe beelama ɓe mettama ɓe kokkamo donc nak wasdemo jeeyde nomination woni ganduɗa ko ségrégation mi anda ko racial mi anda ko ethniciste ala no mbawɗen sifra ɗum koto kam woni hunde musnen no fewi no fewi no fewi no fewi musidɓe tedduɓe koye ɗiɗo kongi guddirten roɓindu jayneji men oɗo subaka en jetti noon ɓeɗo ɓe ganduɗa jokkuɓe challenge ha joni eɗen jiiya abonné ji ha joni en jiiya partage et les commentaires e wiide ɓe ganduɗa tigui yafnade ɓe hanki wasde yiide on premier numéro de la semaine kono alhamdoulillahi rabbil alamin musidɓe tedduɓe en calmini ganduɗa tigui nenlelɗo sito to leydi France yumma pin en calmini Mama Kardiatou Gueye en calmini tigui on mo ganduɗa wiyete ko Ceerno Ly Aboubacry Ndiaye ɓen kala jaggoɓe challenge o Pindi TV 1 million de 1 million d'abonnés oui c'est possible so tawi ganduɗa tigui eɓɓama so tawi tigui gandama waɗama juɓɓudi ganduɗa ko fondi wondi ni eɗen mbawi yetta ɗon pulago ko dow leñolam ko dow ganduɗa tigui jaganen noon no hannit ni to karallagal to noon toon ko on debbo ganduɗa tigui omon Diala o wiyete ko nde Fatouma Sali en jetti ganduɗa ko Idi Diallo e tawtorogol mum e ganduɗa ko Ibrahima Thiombane ɗo e haalirde nde wonno toon ko gorko mo Garli Bele Naba Moussa Niang bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah hokkeni yidde subaka Allah jarama on jarama